Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jengol Placo TV, mi silminake dow moɗon. Mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortoke ɓe tinnoje meɗen. Tinnore nde garɗen tinna hande ɗum tinnore dow lawol ngol a tokkata ɗustana daidai video sembe. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo sinkanami yake feere a tawa a wari a hosi video a yiɗi a yerɓana himɓe ko ha groupe ko ha hunde feere, sei a tawa groupe may ɗo mega magol ɗuuɗi ha ɓuri sembe MB magol, hedde a yerɓanagol goɗɗo ɗo a tawa ngol taro hedde ngol yaha, ma bo a tawa ɓe gerɓanima video wol dede ngol teddi sosai hedde a maɓɓita ngol ɗum yarnuma bone sosai. To lawol ngol a tokkata to a mari haje ha a yerɓa video ngol teddi sosai ɗo a wawa ɗustana ngol mega ma heɓa to a yerɓi ngol ni ɗon be ɗon ngol dilli e nden bo ɗum nyamatama connection ɗuɗɗum. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo gidda ɓe saɗirmaji may ɗo ɓe ɗo ƴamtomi no ɗum warete, dalila may ɗo hande min gaddanen application tinnore nde tokkata conversita daidai video may ɗo a ɗustana ngol MB magol e teddugo magol may ɗo warta to a waɗi yerɓugo ngol ni ngol yahan be law e nden bo ɗum nyamatama connection. Kam may ɗo marɗo haje e famugo tinnore may fu lara video may ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa fama daidai no ɗum tammi warego. Amma hedde ko may ha jotta miɗo ɓedda matingo on video application lawol ngol a tokkata controla téléphone goɗɗo ko ɓingel ma ko debbo ma ko gorko ma a yi'a ko yewtiditta be himɓe ha WhatsApp. Miɗo matina video may ɗo min gerɓay ngol ha YouTube. Marɗo haje video may fu contacta e amin ha dow numéro ji amin, nda numéro ji ɗi gerton sera ɗon. Numéro gota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna, numéro gota bo ɗum numéro ha kulirawo am Saleh Hassan. To on contacti min min mbiya on dede ko goɗɗo yoɓata hedde min gerɓana on video may ɗo. To goɗɗo mari haje fiya video may ɗo sei to yoɓi hedde min gerɓana on video may ɗo. Ɗum dede lawol ngol a tokkata controla téléphone goɗɗo bo a lara message ji mako ɗi WhatsApp ko yewtididda be himɓe isim vocal ji man e ko nandi be majum. Ɗuɗɓe nder moɗon kenya min gerɓi video may ɗo, min himɓe ɗuɗɓe ɗo ƴama min hala magol, min gaɗi video je min matinno may ɗo min gerɓitingol ha nder ɓe non ɓe nder groupe ji amin je WhatsApp Telegram e ko nandi be majum. Amma ɗuɗɓe ɗo tammo min gerɓigol ha YouTube, ɓe ɗo mbiyami ɓe giɗi lien magol, miɗo matina min gerɓaygol ha YouTube, min gerɓaygol ha WhatsApp ko ha Telegram, min gerɓaygol ha YouTube bo. Marɗo haje magol fu matai min dow numéro ji amin ɗiɗi min kokki min mbiya on dede ko yoɓata hedde min gerɓana ɗum e application may ɗo e video may ɗo min tinna on dede no ɗum warete. Mi tammi on pami sakiraɓe. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo les ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sei on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton sei gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi video kesol fu on dara ngol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amble ɗo on hollata dede video may ɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko waddunogon video ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien video may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man oni to en gari en mari haje ha en télécharge dede application may ɗo en nasta nder Play Store meɗen. Mi tammi mo fu andi Play Store, nda Play Store téléphone am banni. Ɓawa to mi nasti nder Play Store am banni sei mi wara mi winda daidai inde application may, nda inde may ɗon mi windani on sera ɗon Youtube video. To a vindi banni ni waddante application ji feere feere, nda application may hangel woni ɗo Youtube video editor. Mi tammi on dari nda application may ɗo, mi wawan mi clica heɓa daidai application may ngel mauna. Mi tammi on dari nda logo magel alama ciseau, nda inde magel ɗo. On tabbitina on télécharge application ngel may ɗo, ta a télécharge application je mi tindinayi, a tabbitina télécharge application ngel. Ɓawa to a télécharge ngel to a yiɗi a waran a mema dow ouvre banni, to a yiɗi bo a wurtoto nder application ji maɗa ya ɗaɓɓita ngel. Ɓawa to mi wurtake banni mi wara mi ɗaɓɓita ngel nder application ji am déjà nda ngel ɗo nder application ji am. Mi tammi on dari application may logo magel no wayi, sei a wara a nata dow magel banni. Ɓawa to a nati dow magel ɗum waddante banni, to ɗum waddanima banni sei a wara a mema ha caka ha alama plus ɗo, ha ɓe dede waɗi alama plus ha mi cappani en ɗo, mi tammi on dari alama plus sei a clica dow majum. Ɓawa to a cliki dow majum ɗum waddante banni, yawwa ɗum waddante min déjà mi fuɗɗino naftirogo application may, foti an to a wari an fuɗɗi naftirgo be application may ɗum hollete a yoɓan sei be ceede, amma a lara dow gal misalu sera ɗo ni a yiyan alama ɗum waddante a waɗa cancel a wurto a holla ɓe an kan naje yoɓugo a mari haje a yiɗi ɓe ko kuma dede an naftira je mere, sei a wara clica dow majum a itta ɗum. To a itti ɗum waddanima banni sei a wara dede a sufta ha alama nouveau ɗo jotta on a yiɗi a fuɗɗa waɗugo huwugo be magel, sei a clica dow majum banni. Ɓawa to a cliki dow majum banni ɗum waddonote dede ɗo ɗum video ji, nda babal ɗo ɗum video ji am pat dede video ji ɗi mi mari ha dede téléphone am, nda ɗo nda ɗum video ji ba mi wi'en, nda ɗo bo ɗum dede photo ji, ɗo bo e ɗum jillidiri ɗume giɗɗa waɗugo montage ko nandi be majum. To en gaɗo ɗum video min mi yiɗi mi conversa video may ɗo min ɗustana ɗum sembe, sei mi acca ɗum ha dede alama je video may, sei mi sufta video ngol mi mari haje dede ha mi ɗustana ɗum sembe may ɗo.
e ko nandi be majum. Exemple misalu en gadu nda video ngol mi yidi ustana gol sembe e misalu MB magol dudi sosai mi yidi mi herbana gol himbe hebada dum torra yam sai mi wara mi mema do video on banni bawto memi do majum sai wara nda alama flashel ngel alari flashel do sai click do magel banni bawto click do magel nda video deja ngol jodake mi tammi on dari nda video mai deja ngol wada mi tammi on dari ngol wada to amari haji ha dustana gol sembe to di montage fere idi wadana gol beddana gol labugo ko nandi be majum don a warata bedda de isin ko lamarani hala labugo mi tammi on dari kuleti me do change couleur di ayidi amari haji de a wadan a de a warani a wara montage magol no marra haje to amma ene nare de kanjum ngara mbiide en tindinai dustango ngol de sembe a conversion ngol hebada MB magol dura to a wari sai a mema de nda alama so be garde do nda misalu ha mi wadani alama so be garde do misalu ni ha dow seragal jungo nyamo do sai wara click do alama so be garde man bawto click do majum ndare mi tammi on dari ngol mari deja 12.4 MB 12.4 MB deja de ngol mari video on mai do jotta to en gadu 12 man do dum teddi sosai mi yidi mi dusta dum sa depende video ngol ko suda an awara mai foti tawa de ngol buri banni ko ngol wadai to mari haji ha dusta sembe majum sai wara a click do ha alama flashel ngel mi tammi alari flashel mai do sai mi ma do magel banni bawto mi do magel mi tammi alari je buri teddugo mai do don mari de 12.4 MB nda dum do don 720p nda 640p nda sai an kam ni a dirta dum to yi a warta dum sai to warti dum je ragare do har 300 de 20p do kanjum dum de 2.8 MB sai mi click do majum banni bawne mi click do majum deja mi tammi on dari nda dum ustake dum warti 2.8 to mi yidi won mi lari mi yida hebata ngol ngam to dusti teddugo magol do labugo magol bo dustoto ngam de non ngol labiro nane dum bedda dustago sedda yengol beddi furdugo ngam ko wadi a beddi dustugo sembe magol to mi yidi mi warta dum bo ko misalu je 400 do misalu banni to warti dum je 400 do deja alari ngol warti 5.8 MB to ça dépend de no marra haje fu a wartita ngol jotta to mi yidi mi warta ngol do je 320 MP man do alari dum 2.8 MB sai to timmini ni sai wara mema do alama so be garde do to memi do alama so be garde do ni dum fuddan so be gardago foti dum wadama publicité deja na on dari dum waddani am do dum publicité sai arena sai publicité ma itta dum yawa nda do sai wara do ni a itta publicité mai do banni bawto itti publicité mai deja mi tammi on dari rangol do e ngol yaha mi tammi on dari e dum lima e ngol so be gardo joni jotta ngol timmina so be gardago to ngol timmini so be gardago ni to a yahan no anasa nder galerie mada a yahan a tawa ngol a wawan a yerbana ngol goddo dede be koydum a tawa dede ngol teddai ngol timmina so be gardago ha mi am holla on dede no a larita ngol ha nder galerie mada deja ngol timmini so be gardago jotta mi tammi on dari mi wawan mi mema do magol banni ngol mabbito mi tammi on dari dede jotta ngol wadi be ngol furdi ngol labira banta nono nane amma sembe magol dede ittake to mi loro to no mi wara mi nasa dede ha nder galerie am masalan da galerie am do mi nasa nder galerie am banni mi wara dede ha kujeji je mi conversisi dede ha application youtube video inde application ngel mai ngel mi conversisi nda application nda kuje do mai do to mi nasano do majum video ngol mai ngol mi dustani sembe jotta dangol do mi tammi on dari ngol to mi wara no click do magol na dum ni deja mi tammi on dari dangol do dede dum hangol on ngol mi dustani sembe mai do on dari labugo mai dum dusti dum ustaki ha buri sembe nda ngol e ngol labi ni mi tammi on yangol boddum e ngol wangi damman ngol yottaki dede arandel mai do dede non ngol wonirno to don lawol ko ngol tokkata ngara do to wari wi erbana ngol goddo ko ha WhatsApp ko ha Facebook ko hunde fere ngol yahan be koydum a yengol teddai e ko nandi be majum ngam mai do mi tammi on pami mi yelogo dede video mai do ngol fottani on ngam mai do mi to on tangi jite on chalo on gada like e non on mo abona no fu habda abona tangi jide partage gol yeman bu ha nder groupe ji modon di WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heba sakirabe dum be nastandara no torombo tangi jite de wadugo comment o de ko sargi on ha video mai wodu ko marron haje bo on ba windango min les babal commentary e ton mari haje min gadana on video de no conversata a dustirta sembe audio bo audio to ngol juuti ko ngol teddi do amari haje dustana ngol sembe to on mari haje min gadana on video mai bo on bawa windango min les babal commentary on biami on mari haje min gadana on de je audio nane ma min on kam de ko marron haje kanjum min gaddata min gadana on dun ko min geta on no jama kanjum min gadanta on ngam may do de dubbe nder modo do jama min ko larani hala video mai dalila may do min gadani on video ngol may do
non bo min do toron ha jotta to on dari publicité ha arande video ji amin ko ha chaka maji ko haragare kabde useni dari publicité dum mai video on kon be gatta yake fere ayen dum publicité ni seto dum salake dum timmi accu dum be hore majum seto dum timmi video mai nasti den alarangol ngam heba min bo min mara avantage ha majum e heba YouTube bo bedda publigo video ji amin di dayo heba de himbe dudbe abona gara na salara de video ji di min gatta mai do ngam mai don jarama tam millon be surutu der rawa modon Adamu Haruna seten poti ha video tambingol warugo yeso. Assalamu alaikum.